Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe ayaw Piindi on calminama en garti ngam kadi addande mon ko jiɗɗon ko hande noon yetten ko ganda ko woni people aji men people ko ɓuri tentede e people rendogo kala mamin ganda ɗum so weeli jomiraɗo ɗo e Piindi TV taw noon wonata yesso haalirde nde ko sehil mon guiɗo mon ɓinguel mon badiraguel mon Fandiaye ɗum noon jonta teccani joni wonta so weeli jomiraɗo jeereji ƴeewoyen ko ganda ko woni jenggal garen mbawon yajnude e people aji ɗi ene jeeya hande ko ɓuri tentude e people aji ɗi woni polémique baɗɗo caggal concert authentique to CICES taw noon waɗno organisé ko guépart marketing yeyama noon on concert haaluji hewɗi ummima hen mamin gartu hen so weeli jomiraɗo kono kadi ko ganduɗa ko woni audio mo ganduɗa actuellement kañum watta circulé e rendo ngo foof woni omo ganduɗa woni Mamadou Daf kalɗo kalluji kamtoriɗi fewde haaluji ɗi fewani fewde e nelaɗo Allah ɓurnaɗo windere Mouhammadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jinnaɗo makko suuti hen kongi mamin gartu hen so weeli jomiraɗo Marichou et Bli c'est ko ɓe ganduɗa ko jouɓe théâtre keptinaɓe e leydi Sénégal ndesodiri ɗum kadi addi polémique kewɗe min gar hen so weeli jomiraɗo omo ganduɗa woni international men hono Sadio Mané ne tuume wonde o saaha wonmo yiiɗi resdodirde mamin gar hen min laɓɓina ɗum ha ɓuura labde so weeli jomiraɗo joni mbiyanmi ko Ibrahima Thiongane ƴeewoyen jongal garten ɗum noon machallah bandiraɓe on calminama kadi gongol arde kadi gam wawde yajnude ko ganduɗa ko woni people aji men o semaine foof woni weekend o ko yewtete woni dewgal hakkude Marichou ko actrice ɓurnoɗo andirede e série Pod et Marichou wondude o mo ganduɗa woni Bili noon ɓurno andirede ko Rijal e ko ganduɗa ko woni série infidèle konko mo ganduɗa woni no hen bayfal keptinaɗo no fewi sababude noon ko ganduɗa ko woni wawde rôle mo ko kamɓe ɗi tigui ndesdiri e oɗo weekend samedi o e dimanche o foof ha lundi o ko ɗum woni ko yewtete e ko ganduɗa ko woni e Sénégal ha tenti noon e réseaux sociaux ɗi kala saabu noon caggal ko ganduɗa ko woni 7 millions wondude 2 terrain e paris en or mo Bili hokki o mo ganduɗa woni Marichou saabi hewɓe internet uji no hollita wonde holto Bili ƴettiri on jawɗi kewɗi ɓeɗe konko wona tan jouowo ko ganduɗa ko woni théâtre walla min mbiya gonowo e série ɗi kono ɗum foof e wade noon on mariage kam yubbinama e dow jaam tawtorde kadi ko ganduɗa ko woni artiste ɓe hewɓe sen gummimi e on people jehen e polémique hande teskaɗo e ko ganduɗa ko woni hakkude Pako leñol e ɓeɓe ganduɗa wonno organisé concert authentique ɗo e lamorgo leydi Sénégal woni Dakar to CICES le 7 mai konko noon le général Pako leñol omo hollita wonde on concert o teddinaka hen no hanniri ni e wiidema ko guilay fuɗɗode ko ganduɗa ko woni damal ngal o fuɗɗi dañde ko ganduɗa ko woni keɗele e wiide makko meeɗa dañde ko way noon saabu o waɗi kene ɓuura 25 ans de carrière kono o meeɗa dañde ɗum ɗon e wiide makko o meeɗa teddinede hay saaha goto ko ɓuurimo musse woni o ngabbi e dow chaîne omo ganduɗa woni DJ authentique waɗi ko weela on wawi wiide ni so tawi neɗɗo no miijo ɗum holno wayni way kono kaɓe yiɗɗome jibdemo e mo ganduɗa woni authentique saabu noon DJ o foyi ko ganduɗa ko woni intro wondude e son en même temps na yaha ɗum noon o famani ɗum hay saaha goto e wiidemo ko noon konko wona ɗum o faɗano e on concert saabu waɗɓe organisé ɓe e artiste o foof ko miñirama ko badno DJ du e o mo ganduɗa woni Omar ha e o mo ganduɗa woni authentique ɓen foof ko miñirama ko o faɗanno koɓe teddinamo ɓe mbaɗanomo ni hay so tawi ko t-shirt ɓe mbiyamo merci Pako kono wona noon omo ara omo waɗe won hen e gueɗe e wiide makko so neɗɗo no waɗa organisé won hen événement foti ko janggude dañan ɗum kumpito e gandal kono wona yidde tan jogade kas tan wiye ne hebbina salle e on fanno konko Pako leñol ha joni e kongi makko omo hollita wonde noon o dañi ko muusimo no fewi kono so tawno ko mawñikirade wasta wonto yiyatake ne tawno yimɓe foof no gandi wonko waɗi e ko ganduɗa ko woni e rap pulaar
mo ɓeydani ko gimoko ha joni konko pako leñol e wiide makko wonde noon guépart marketing fuɗɗori ko pakko marketing saabu noon ko fansa makko goto biyeteɗo Omar Tall waɗi ɗum jinnoɗo mo no fewi waɗi groupe o hande ha wattidi e guépart marketing. Sen continue e on sen jokki on people ha joni omo ganduɗa woni DJ Du mo tittonde kañum suuti hen kongi omo hollita e interview makko wonde noon o mo ganduɗa woni pako leñol ko général yimɓe fof no jaɓanima golle makko e ko waɗi e rap pular kono konko ko teddintinoɗo oɗon ñalawma o wawano waddude foof saabu wonano konko wonno président d'organisation on ñalawma konko DJ Du ha joni omo hollita wonde noon pako wonko waɗi ko heewi e rap pular te omo foti rudde teddungal te ko makko nane yeeso ɗum o haali ɗum koto titonde kongi pako leñol ɗi ko to ganduɗa to woni to Fouta télé Fouta. Sen jokki ha joni people aji omo ganduɗa woni DJ Sus noon ko DJ keptinaɗo e rendo pular ha tenti noon e kala baɗowo noon rap pular machallah ne heɓtinima no fewi konko DJ Sus kadi won konguiɗe o suuti caggal ni DJ Mangan waddema ko interview namdima ko ganduɗa ko woni yiyandema ko e darde won hen e artiste ɓe ha e comportement won hen e artiste ɓe ha e journal animateur uji ɗi konko noon digge Sus omo hollita wonde darde mabɓe no payoɗin no fewi te no fewi kono won hen kadi saaha no mbaɗa gueɗe kantoriɗe saabu o wiidemo ko heeɓino hen o dañino hen ñalawma woni ñande concert authentique to ganduɗa to woni to Cices konko DJ Sus omo hollita wonde tigui o ari ko omo welna pako leñol o wimo ko père kono noon pako leñol noon jabtimo jabtugol mo ganduɗa welani saabu wimo ala père ala mère o wiidemo ko noon ɗum noon ko hunde mustemo saabi tigui mo haal hen konko ko réel te les vrais reconnaissent les vrais e wiidemo ko konko DJ Sus ko ɓuuri anje woni artiste waɗe invité e chaîne sikka kañum jeeyi seeno engouement o walla ko ganduɗa ko woni public o nawaramo tan haw yiɗa teftude ko ganduɗa ko woni concert jenano kono noon omo jaɓani ko ganduɗa ko woni pako ko woni ko saabu noon omo wawi ko watta ko te wonko gollani ko ganduɗa ko woni rap pular te ɗum kadi taade koye retraite o fayi o fotani bonnu ɗum ko ɗum woni ko añantunomo ɗum noon bandiraɓe oɗo audio ne jeeya noon ko ganduɗa ko yewtete e rendo ngo kala e oɗo saaha woni audio baɗɗo audio mo ganduɗa ene nani hen o mo ganduɗa woni Amadou Daf na haala hen haaluji ɗi pewani fewde e nelaɗo Allah ɓurnaɗo windere Mouhammadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ɗum saabi tigui noon jinnaɗo makko gorko ne wiye Bamba Daf kañum kadi suuti hen kongi waɗi ko ganduɗa ko woni audio wi noon yo sakte partout saabu noon o yonnani hay saaha goto ko ɓiyi ko o mo ganduɗa woni Amadou Daf haali ko saabi tigui en jahan kettoɗen on audio garten hen. oɗo audio de yiɗi wadde ɗum ko biyeteɗo Bamba Daf to ndulumaji demɓe ne wawi ni hakke ɓerdam nde feddude mi haala ɗo konngol ngol julɗo fotani haalde hani no oɗo subaka tawanimi e aduna mbiɗi heeɗi ɗo audio mo ɓiyam waɗini wiye Mamadou Ndiaye kono yettete ko Daf mi innirno ɗum musidɗo jannginowo école neɗɗo wiyata mi tejenoke e neɗɗo bonande walla moƴƴere ɗaminto ha ronka kono kaɗo haala hanino wona Sénégal najo haali ka hanino wona haal Pulaar haali ka hanino wona Fuutanke haali ka saka ndulumaji min kam mi wiyata o hoyni kam walla o hoyni jibinɗo walla leñol amen mbiyanmi ko hoyli julɗo foof o saka Sénégal na saka ndulumaji najo d' abord ndulumaji ɗe ne heewi ko yalti e mum ko wona ɗum ne heewi ko nana e mum wona hay soko théâtre waɗi aduna fof o yeeɓat mbo duwoɗo joomam noon yo Allah yoftumo golle makko ko leelani Allah de ne wawi ko heɓatamo fewani ko heɓamo e oɗo saaha si bu diine ñiŋetaki hay ma jiida diine o a fota ñingde diine mum ma jiida lawol a fota ñingde lawol mum sa neɗɗo
saka hande ko fotino men walla no fotino yimɓe julɓe walla ko fotino jibinaɗo e ndulumaji e nder Fuuta huccidde diine huccida e nelaɗo ñiŋa ɗum mi anda ngal gandal to jomum itti ɗum kono mboɗandi kam jeya kay malaɓe Allah yo joomam mboɗo duwo wonde nannomi neɗɗo toñino nelaɗo ne yiile Allah no wawi halkare ko waɗi e nelaɗo waɗi e diine ko halkare mawde jippo e makko ko ene raɓɓiɗina ko ene udda kaɗo haala wiye o jaggama walla o warama walla o sokama sibu neɗɗo wawa wadde bonande ɓurdi ɗum yarde sangara en wadde dorogue en wofde Allah en wujjude en fof koye gueɗe aduna he yande birikaji fof ɗe woodi kono ko hakkude ma mo mbaɗɗa kono hakkude ma e windere ko nelaɗo ko hande ne yaara e duuɓi ujunere e duuɓi temedde nayyi dewɗi koko ari mala e araɗi boora woodi gila ne wonno kanko tan haaɓe gone gallarɗe ɓe jaara sappo e jeetato ɓe goni capannayyi haaɓe dayi ɓe payi Madina ha ɗo wona ɗo suba fof koko ɓeydi islam ne ɓeydi weltorade ɗo wonno 95% e aduna he fof hande ne yeehi ha 30-50% Mamadou ɓi Bamba walla ɓi ndulmaji najo ne yaara caggal yo won chrétien o deƴƴa yo won goɗɗo o deƴƴa ko heewi he jertodini yeehi rewe ko wela kono wiide kam ɗum ɗo ko babam jibinɗomi o e nenam jibinɗomi o e jibinɗoɓe fof haaɗi ɓe goni koye cemte bamma ko jibinɗo e hoore mum e jibinɓe mo ɓe ɓe wuurdi ɓe fof goni koye cemte yo Allah yettumo fandare makko Allah ko ñaawo yo ñaaw goƴƴi kono mboɗo ñaagui noon kala keɗiɗo ɗum ɗo kala ƴettuɗo ɗum tagata kam hisde tagata kam suurade kono mboɗo ñaagui kala keɗiɗo ɗum ɗo yo ɓenni e aduna he tigi ene wayi noon bandiraɓe fof nani on audio mo ganduɗa ko Bamba Daf woni jinnaɗo o mo ganduɗa woni Amadou Daf haali ɗum noon sen jokki ko ganduɗa ko woni pipolaji men ko ɗo tigi gasnir tan woni polémique mo ganduɗa actuellement ko ɗum yarte ataye e leydi Sénégal caggal noon ko teska jour uji international men kewɗi nana desa machallah wayno Pape Lay Cissé ko ɓoyani réussi e woɗɓe yiyama noon o mo ganduɗa woni Sadio Mané e kala saaha yimɓe ne ƴeewa holmo foti resde saabi tigi noon yimɓeɓe oɗo semaine holliti wonde noon e sang polémique nana yaaha caggal match Sénégal Bénin e éliminatoire ɗi ganduɗa ko gam wadde préparé e coupe d'Afrique des nations 2023 poɗɗo wadde toon ganduɗa wonto Côte d'Ivoire ɓe mbi ɓe leƴƴima e ko ganduɗa ko woni portable Sadio Mané debbo goto omo waɗimo ko ganduɗa ko woni fond d'écran nande omo ganduɗa woni Zeyna Ndour noon ko ɓiɗɗo yo mo ganduɗa woni Youssou Ndour astafurlah ko ɓiɗɗo yo mo ganduɗa woni Bouba Ndour e Viviane Ndour woni chanteur oɗo mo ganduɗa ne anda no feewi e nder leydi Sénégal e caggal leydi saabi hewɓe ne mbiya noon o saaha est ce que wona ɓe goni koye heblanade gam wadde ko ganduɗa ko woni dewgal hakkude mabɓe kono sen tumnima noon e Seneweb e ko ganduɗa ko woni recherche uji lugguiɗɗe ɓe mbaɗi ɓe kolliti ɗum mom ala ko leeri hen hakkude Zeyna e o mo ganduɗa woni Sadio Mané kono o saaha kam ko ɗum woni ko yardate ataye e leydi Sénégal hakkude Sadio Mané e Zeyna no woodi walla wodani avo clavier onon hettotoɓe walla yeɓoɓe Piindi TV mbaɗon e commentaire ɗi ƴeewon holno jiiɗon ɗum e wiide moon bandiraɓe ko ɗum wonno kamin gaddanno moon hannde e people men rendo ngo kala ɗum noon wiide moon kala ko ngakki hen e ñaaguima yafuya wonano fandarde wonno ko weltinde moon min e moon ɓoyata minen e moon ɓoyata inchallah e nder Piindi TV ƴeewon kala ko ganduɗa ko weeli moon min gaddana moon ɗum so weeli jomiraɗo on jarama.